yeeɓiyankoɓe a yawo pindi tv mo kala salminama salminago needi e salminago teddugal ɗo gonɗon no goni ɗon yo jaam kisi Allah gon e meɗen on paami gonɗon ko yewta men gande ɓaleɓe fina tawa ɗe tawɗen mamiraɓe taw e mamumen mawɓe ɓe won hen yaaɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna won hen kadi heddiɓe yo duusugo juut eɗen jetta kadi eɗen duwono sukaɓe ɓe ganduɗa jaɓɓe janngude cali gandal ngal majja cali gandal ngal maaya nde wonno fulɓe no gandi eɗen gandi ko gandal ngal wonno surra men leƴƴi goɗɗe leyɗele goɗɗe no gummo kala ɗo woɗɗina gara yiilade gandal men enen holko paɗɗen gonɗen ɗo koye diwan Sébi sa ƴeewi hakkude région Thiès o e diwanuji muɗum ma taw ko nokku pulagu gandaɗo eɗen joddi ɗo e musidɗo men sehil men on mbayri yiidemo no feewi kono ko guiɗo ceerno Boubacar Camara mo ganduɗa eɗen gandi gandal mum laabgol gandal mum nunɗal mum e peewal muɗum e yanade muɗum wone ceerno Boubacar calmina bandiraɓe alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin alhamdulillahi mutlaqan li zatil bari min calmatimama ceerno Abou e dendagal musidɓe ɓe gonduɗa garɗa tawɗa amen ɗo hande oɗo diwan mo diwan no mbiɗa ni ko diwan Sébi jeeya en mbayri e ndirde seeɗa e si noon ko haaju tan min gonɗo hono no mbimami ni sa joguima haajuji yimɓe ɗe wona ngol jiɗɗo wona hen saaha fof mbawa yaltude écran pour haɗa feeña e wonɗo ko ɗum ɗon tenkuno amen te miɗen gonɗo ɗalle kadi ɗum ɗon fof no tenkuno amen so alhamdulillahi rabbil alamin min jetta Allah no feewi miɗen calmina dendagal fulɓe wonɓe Sénégal e caggal Sénégal kala ɗo mbimi e mbima woni tan min calmanima miɗen calmini kadi seerenɓe amen dendagal seerenɓe amen fof min calminiɓe ɓe nattuɓe min ñagni Allah yo Allah yurmo yaafo yo Allah ɓesdu annore mabɓe ceerno Boubacar Camara ɗum ɗo yalti koye yewtere men ñanden ma won anduɓe jeegomo enen jooɗidino eɗen kaala sifa gandal kalɗa hen pehe tati e lolle tati pewneteɗe tawa wotere hen foof ene jogui ko ene nafa mbiɗami kadi Abou Diop so Allahu lamɗo jaaɓi mami wat feere hami holluma ɗum ha jiiya ko kalɗen ko en gari ɗo hande holko pamta mine ɗeɗo loɗe tati ceerno Abou hono no mbiruɗa ni tan ɗeɗo looɗe tati ko looɗe tati lohle ɗe ganduɗa ɗe jiida ɗe ɗum ɗo kadi ko gandal fina tawa en tawi mamiraɓe men waaɓe men heeɓe ɗum gollo en donti ɗum kadi hen ɗum gollo hen en kadi nafta yimɓe mbimi kala garɗo ɗo looti ɗeɗo lohle an yaaha jooɗo ceerno Abou tawi ko wallu ndenka ngal oɗo mo yiyata ko wallu ndenka heɗen cawdi wallu ɓokki ma en lay ɓokki ko ɗum nafata e ko ɗum waɗata foof esi ngal ɗo lohngal ngal yahata ko wallu ndenka ngal ɗo ɓokki ganɗani ko neɗɗo immi hen yani rogganno o yani roggugol si on nani woni roggande nayyi o ƴimmi hen o yani ngal ɗon waɗi ko ɓokki ittete hen wadde ngal ɗo lohngal ceerno Abou wadde hen nogas ganduɗa ko jahle ñalgu altine taw jomum yalti ko ñalgu altine ɗin nogas mbadde lohngal he jomum looto so paari ceerno Abou yaha jooɗo kala ligguiɗo mo mayat min wimani kala kadi ko ɗum tawi wallu ɓanduma ittat ha laaɓa dabare e wallu cat kala ko ɗum tawi ɓanduma lawƴata ha laaɓa ngal ɗo ngal yahata ko wallu laamu ngal yahata jomum so lootima ngal yo yaha jooɗo wallu laamu kam alatama gueɗal inchallah rabbi ngal ɗo ko danayal wallu udditare ngal yahata ene waɗi leɗɗe mboɗum waddete ene waɗi ayat Qur'an mboɗum waddete jomum si waddanama ɗum loota ɗum totta loote wona lawol gol tan loote so jomum si ari hen looto ko totte ko rendez-vous ji ha kay accete ko balɗe tati ha kay balɗe jeeɗiɗi ɓuuri he ko balɗe jeeɗiɗi ɗon fotata e sinon somin looti jomum ko balɗe tati ɗe tawi alhaali makko humtin tan min gare tat te alhaali makko humtin min joftina balɗe jeeɗiɗi ɗe ngal ɗo woni ngal ɗo lohngal ɗum woni ɗeɗo sababu lohle to banggue ndenka ko mbiɗa e kisal ko holko ɗum woɗi e holko ɗum namni e holko ɗum jippante walla holko ɗum sakkante waɗi ko ɗum sakkante waɗi ɓokki ki sa ari hakki sa aɗa haɗa itta leɗɗe ɗe waɗi ko calmirta ɓokki ki waɗi kadi ko belnorta ɓokki ki kadi sadaka belnorta ɓokki ki joni so waɗi ɗum noon jomum totte ngal lohngal ma layani noon ko ɗum ko woɗi ko lohngal kongal ko an so lootima paari ma layani ɗum renta ɗum moƴƴani ɗum so waɗi ɗum tan ɗum bonnal lohngal ngal ɗum woni lohngal ngal wallu ndenka ka ngal ɗon e gongal hakkude banggue laamu ngu wallu laamu o kam ngal sa ngal looɗima ala ko ɗum woɗi sa lootima tan an kam yah Allah reenima wallu laamu ɗum kam Allah reenima hen inchallah rabbi loande tataɓere nde ngal ko wallu danayal yahata wallu udditare wallu ɓayre wallu ɓamtare ɗum yahata waɗi ko ɗum yahdata waɗi ko ɗum wondata si jomum waddanama ɗum
looto layane binal ɗiɗi lotto ɗum o looto ɗum inchallah rabbi so waɗi ɗum ma Allah uddinmo inchallah ma dañ ɓayre kadi e nder tagore Allah e kadi inchallah kala ko lijjiɗa kadi ma Allah newnan ɗum inchallah rabbi e yewtere men ñandende mbannuɗen ha waɗi jeddi mawɗo goto arti wi wonko kalɗa ko noon yarata manam so tawi a dañi ɗeɗo loyde tati neɗɗo waɗa waɗana ɗe neɗɗo goto ni tati ɗe foof hol hen londe foti idorade eyyi aɗa andi kam kala ko jiiɗa hina waɗi damal nahru damal he damal ngal woni wallu ndenka ɗum idorte neɗɗo waadi o tan ngara mbiya waɗanam ballu waɗanam wallu udditare walla wallu laamu de a waɗani wallu ko ganduɗani ko ɗum woni wallu ko renatma ko ɗum ɗo idorte sa jomum sa reeni ɗum ha paari kala ko ñaganɗo ɗum weɓanata ɗum hanti istem si ala ndenka wallu ɗum wallu hunduko ɗum wallu ɗemgal ɗum so idima ma tan sa waɗi goɗɗum tan pour ɗum nanga ɗum weɓata ɗum to waɗi wallu ndenka min idorto waɗan jomum ka para dooro waɗani wallu laamu o wallu kaso wallu laamu o wallu udditare nde kam andi ko suɓoto hen e si ndenka kam so idima kala ko tekɗa hen goɗɗum tan hina yaaha inchallah woni ko mbiɗa lawƴi ko wonno e ɓandu ha laaɓi te ala musidɓe memowoma ko yiɗa fof mbaɗa to banggue ɓokki mi yi saaha gaddon sukaɓe naata nder wata ko nawani on toon walla jaltina e nder ɗiɗo luuroji holko liggorto ɗon toon eyyi wallu kaɗo luuro meɗen toon liggo gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa e mbaalede caméra gueɗe kewɗe min liggoto hen ta hande jomum so ari ɗo hande tawi ko wallu laamu o sohli ko wallu laamu ko foɗodirte ko nder luuro he min ligganto komin ligganto ɗum ko toon lotto ko yaaha tawi ko wallu poɗodiral o heɓat ɗum inchallah rabbi tawi kadi ko neɗɗo pour ñippe kam andi entreprise o jogui kam andi kala liggey mbo ardi tan yiɗi ñippede hen sampe hen hay goto wawata ɗum haydara ko lekki goɗo luuro ɓokki min liggoto ɗum inchallah rabbi simin liggani joomi ha paari tan si Allah ma Allah newna ɗum inchallah rabbi gartan koye banggue hakkude Ɓoyana e lekki onon kutoro Ɓoyana ɗon kutoro leɗɗe oɗo diwan ko noon wayi en kalti ceerno Boubacar Camara holko ɓuuri wawde hutorade ɗo joni ko leɗɗe ɗe tan beele ayeji ɗi ina nder hen walla ala ko leɗɗe tan ɓuurɗa wawde hutorade ɗiɗɗi fof miɗen kutoro wallu leɗɗe wallu alquran fof miɗen kutoro ɗen ɗiɗɗi fof min kutoro saabu he ɗum ɗiɗi fof min janggi wallu quran min janggi wallu leɗɗe kadi hina waɗi ayeje ɗe ganduɗa ɗe jatta ko leɗɗe hina waɗi ayeje ɗe ganduɗa jatta ko leɗɗe aya ɓolo hina waɗi kande ganduɗani kadi ko leɗɗe ɓole neɗɗo simin gari simin ƴewni joom makko tan mamin gandu oɗo homo safaro foti yaade tawi ko wallu lekki humtat haaji makko on ko lekki waɗante tawi ko o wallu alquran e wallu lekki humtat haaji makko ko ɗum waɗante inchallah yimɓe heewɓe no mbiɗanne kuuto ɓokki ke ganduɗa mbaraki neɗɗo walla ko nandi hen hol goɗɗum ko ɗum liggorte gaga kalɗa joni ko eyyi ɓokki kam ko liggorte ko no wimami saabu ɓokki hande sa ari majjum tan hande ɓokki no waɗi ɓokki ganduɗa koko siwki ina waɗi ɓokki ganduɗani kono ni no mbiɗa ɓokki koko warki neɗɗo tawi ko warki neɗɗo ɗum ko wallu nden ko min liggorte hen tawi ko wallu ɓokki siwki pour jomum hombo yiɗi siiw wallu misseɓe wallu politique ɓe ɗum min liggorte hen ina waɗi ganduɗani kadi hina ligguere wallu daniyal kadi wallu soto ɓokki hande tawi ko wallu ɓamtare tan e wallu udditare e wallu dañal ɗum kadi miɗen hen liggo gueɗe kewɗe miɗen liggo ganduɗani ko wawa jooɗede laya écran jomum arat tan si ari tan inchallah min kutore inchallah vraiment ko men ɗon jomum comme ha jomum o dañan hunde seeɗa ceerno Boubacar Camara en kalino yewtere men nde to ko fate alhaali dewle no tampini yimɓeɓe hanki tan wallahi e manggo Allah neɗɗo goto noddano weede joom sum ko cuutotoɗo ronki joɗade ronki holmo kolimi mbimi alamo men mi liggodirde hen saka mi wiya o walla o ko Allah kaldanmi beele on ko mbawɗa hen to banggue joƴƴinde debbo to banggue noobo deeƴa taw koye yesso joom galle muɗum yettude Allah no fewi ceerno Abou hono no mbiɗa ni tan ɗum kam alhamdulillah min jetti en Allah hande ko wallu hande debbo e gorko kam andi ɓe nanodira walla mbawa cuutiɗo tawi cuutiɗo pour arta galle mum ɗum miɗen hen jogui ko yaawi ganduɗani koko gollate waɗe suudu ndundu debbo o wonɗo inchallah balɗe tati min gokkuma o artat tawi ko wallu nooɓo kadi ɗum hot tampini hoore ma mbiɗen hen jogui piɓol gotol golne ko balɗe tati kala momin ngol mbaɗani haaji ma humtaki ar namdo amen komin tottinma ɗum ko min wima ni de ngol piɓol simin ngol mbaɗni joom makko ko balɗe tati o haɓɓatongol si haɓɓoygol balɗe tati ittugol o ubbogol ɗo ganduɗa ɗo leppata so haɓɓi balɗe tati o haɓɓita o ubba ɗo leppata gasi on kam o sukkat ɗum hono rawan sukkirni joom makko inchallah rabbi ɗum kam ko balɗe tati gollate balɗe tati sa min simin gollani ɗum a yiyani ar nudda amen garta min tottuma komin totta amen lamɗo amen komin tottuma komin tottinma ɗum inchallah nokku ɗon heewi leɗɗe men gandaɗe hanki ɓowde ɗo nan ɗo no waɗi jaaɓe no waɗa motoɗe hen saji no waɗa leɗɗe kewɗe kono gartan koko fate wande ɗon heewi baɗete wande ene jogui gueɗal e nder gande fulɓe ko cifanɗa hen bandiraɓe
wani kam ko ɗum ko yahata ko wallu cheytane ina waɗi kadi liggere kadi walla udditare waɗi ire mo garata he ɗum comme ire o mo ganduɗa subaka ire o mo ñuɗɗi jaltata ne jaaha ɗe jilliyo ɗon hina liggane ganduɗani jomum liggotoɗo hina ɗaɓɓa pour wallu udditare walla newnana ɗum tawi ko jemma o kadi ɗum hina waɗi liggate walla safara liggate jomum gonɗo rab walla jomum gonɗo caɗele gonɗo ñaw ganduɗani anda heeɓi ɗum waɗi gollate hen si waɗama tan inchallah rabbi jomum ma addañ aafiya ma lokku ɗum cellal inchallah rabbi hono no mbiɗa jaaɓi kadi ɗum ne kadi ne gollire walla udditare e jiiɗo kadi gueloɗe e nani ɗo lagde ɗum foof ko walla udditare ɗum yahata a faamide wallu bawami kadi en jii ɗum ɗo ɗum ne hina gollire ganduɗani ko comme ça hande dabare gona joom makko ha jahna waɗi leɗɗe toɓi ɗi waɗi nomin garda nomin guettirta ɗi hina waɗi ko windete hen walla alquran jomum totte o loote balɗe ɗe o wadde o loote ɗen balɗe 12 dendagal ko wondo ko ɓandu makko fo iwata ha laaɓa inchallah rabbi tawi ko walla udditare kadi so ittama tawi koɓi ɗi kippima kippigol ngol guittata waɗi ko windete hen ne yahada ledde moƴƴum wallu danayal ɗum ne walla danayal ɗum yahata walla udditare inchallah rabbi mbawɓe moon hanki hoɗɓe ɗiɗo diwanuji ina joguino gande kaptorde saabu oɗo diwan o natti welde hodde saabi ɗum ko ndema heewi so ndema wonde e gaynaka ko caɗele jawdi jaggude ɗum weeɓani kono kamɓe ɓe joguino koɓe kaptartono oɗo diwan joni ha yettoyi diwanuji goɗɗi ɗi joni gom e fay nokkuji goɗɗi division Thiés o foof beele oɗon ndeni ngal gandal beele kadi ko ngal saabi mbawɗon hoddude e mabɓe tawi ala caɗele ɗum kam question ma tan jaabima hande gandunoɗo hanki nokkere ɗo gartoɗa ɗo hande amma yetto Allah ganda ko mawɓe gaccino ko nani ɗo ha joni ɗon nokki ɗe ala cusɗo ɓadade ako waɗi ɗum wallu kaɓirɗe ganduɗani koko renata e kaɓirɗe ganduɗani jomum ko kala ɗimmanima moƴƴata makko ɗum wiye hake hande dendagal ɓe conginoɓe hande nokki ɗe fof hande ɓe dokti ɓe gacci hande ɓe gandi ɗo waɗi ko woni ɗo wona cakan woni ɗo batin nani ɗo de on batin ha joni hembo liggere gila mawɓe amen ha hande miɗa ɗum gollira alhamdulillah rabbil alamin ɗum noon ceerno Boubacar Camara en kalino haala ɓokki koɗo luwo wonko woni e nder maggo ƴiye nan toon paɗe nan toon gueɗe goɗɗe nan toon holko liggotoɗon ɗo e holno liggotoɗon ɗo e hol waktuji liggotoɗon ɗo ceerno Abou ɗum ɗo oɗo luuro so yi oɗo luuro tan ganda wolko warali ɗum ɗo ko wonko liggateɗo o ganduɗani ko mawni e walla ko foɗodirte mbimo ko kala ganduɗa on foɗodira walla laamu si jokkodira amen simin gari ɗo min mbaɗata komin mbaɗata ko inchallah keɓata ko tawi ko jiɗɗa ñippede kadi an andi entreprise mo gonɗa an alli golle ɗe gonɗa haɗa yiɗi sampede ñippede ɗon hay goto wawama ɗum ittude ko ɗo min campatma kala kadi jiɗɗo dañ jawdi kadi ko yaawi ko ɗo kadi min lotanma komin mbaɗata min lotanma ɗo jiɗɗo liggey kadi ko ɗo kala kadi ganduɗa haɗa sohli wallu kayitaji haɗa nder wuuro ɗo ko ɗo kadi min mbaɗata ko wallu colli waɗi wallu colli min namno ko wallu colli komin namnonoma min goppa ndiwo min mbaɗata ko ɗo waɗi kan hen waɗi garatɓe ɗo kadi lootade waɗi sadi kadi min namnoto ɗum si ari ko ɗo accate ɗum woni ɗe paɗe ɗe jiiɗa ɗum woni ɗe ƴiye ɗe jiiɗa hen waɗi dammaji ganduɗa hirsete ɗum fof nani ko nder sadakaji ɗi batte waɗe ɗo inchallah rabbi so waɗi ɗum tan ma Allah newnan ɗum inchallah rabbi ɓokki mbaki ni jinami ɗum ko lumbelano oldu bo humdulo kawel ceerno Boubacar na waɗa saaha noon neɗɗo wiyema naata looto jaaɓe sisiɓe jagjaɓe kuula walla yowo ga kañum goto beele neɗɗo no waala ga kañum goto walla no wona ga kañum goto walla ina looto ga kañum goto eyyi ina looto ga kañum goto ɗum haaji ko haaju makko tan ena haaju o foti tan pour walde ka kadi ɗum kam wala jomum walta ka ko min o liggoto liggey o ko min wona min tawi ko wallu liggey o ko min walata ga waɗa ko mbaɗanmi ko jomum so fini no ara o waɗa looto o yaha inchallah rabbi ɗum ɗo woni alhaali o watta saaha gaddo neɗɗo ha ɗo mbiyon ɗum yo yurno hulanade eyyi ɗum waɗa jojo isi haɗa andi neɗɗo kam haajo makko kam jaranta ɗum te kadi tawi a jomum ari ɗo huuli kan si yi kam tan ina wawi fitmo madde to seeɗa inchallah rabbi o looto o yaha inchallah hina waɗa ko mbiɗa ko jomum ara tan yiya luuro ko tan o huula isi simi layinima tan o jaɓat inchallah ko mbimi ɗum ko inchallah rabbi joni so tawi Allah waɗi a dañi saaha neɗɗo waɗanteɗo ko way noon beele emin mbawi arde hayso min jiyani fof mi waɗa komin jii hen so melle yiiɗe ko nandi hen eyyi ɗum no wona kadi inchallah rabbi ɗum kam haaji ko liggey o liggateɗo tan
no waɗi liggeteɗo kam il faut que jomum yiya fof no waɗi liggeteɗo kadi jomum haajaka yiya fof inchallah waɗi wonɓe lesɗele ɓen haaji to aaji mum ara tan waɗi gollante ko nelde tan o layana waɗirte jiɗmi wiide ko minene koye amen sababude en gari ɗo tawi golle waɗa saha daña golle beele ɓe mbawi arde hayso ko min eto filmude seeɗa so tawi ɗum yontoyi hayso ko seeɗa joni kam ɗum kam haji ko alhaali o tan haala ono appir tan wallu rawhan o tan min ko wallu rawhan min liggorto so on gari won ñalande garɗo rawhan o jaɓata hina waɗi garan ñalon ɗo kadi rawhan o jaɓa acca on pilmon jahon a jarama joni yen to wande to sabon ko somena heewi ɗum noon e dawal banwamin kallinani haala banwami ceerno boubacar ko minen kadi mbima alay saago gayen ha ɗo e banwami sen gueɗo e hay banwami woda ko kolluɗa min e banwami ko kalɗanani ko bisimilla ma eyyi ceerno abou bawami nani ko gandal fina tawa bawami noon ko gollete ko hen no heewi ceerno abou a fannuji ɗiɗi tan noon fannuji ɗiɗi wallu dabare jomum liggara ha kay natti waw darade bawami kiiɗo waɗi heure mo garata majji waɗi no guittirtaki no windete ko hen noon ko alquran cimoje tati ɗe ganduɗa ɗe ngala keef alquran cimoje tati ganduɗa ɗe ngala keef woni hombo woni wal asri woni honde woni lilafi quraysin woni honde qul a'udhu birabbil falaq ɗen tati goni ɗe ganduɗa ɗe ngala keefa ɗen noon ɗi gollanama hino waɗi ko waddate kam a leɗɗe jomum totte loote hino waɗi ganduɗa totte kadi ura dendaka wondemo fof iwata ha laaɓa tawi ko wallu arsuko o wallu danayal ngal ɗum ne si ari o ittete si ittama woppe yana no ɗi janiri ni hino waɗi no ɗi jettirte ɗum kadi no waɗi no windete hen waɗi aaji bindeteɗe hen jomum totte o loote wallu udditare wallu dañal jawdi o dañat ɗum kiiɗo lekki kiiɗo bawami ko lekki kawni ceerno abou ko lekki kawni hande sa yehina hande mbiɗa haɗa arta pour ɗaɓɓo sa reni tan pour jiyaɗi ko probléme waɗɗum ko ɗum wallu jinne no raki hen ɗum noon bandiraɓe dawal men ɗimmal e cakkital bangal fayida darɗen ɗo koye dow wande o wande wiye ko saare seyɗaneji o wawi wiye wande wiye ko saare kondolli ko haalano nane ko en jii kondolli nani sahano wino nane sa ari subaka iɗi jalta walla iɗi nanna nguwa ina aaɓina laaɓi kono konngol ñeƴata ko joomum ceerno boubacar camara mo allah hokki gandal gonɗen hannde nder ndeɗo ladde en gara e nde ɗo wande kolligol toon e wande ko wande cosaan woni ɗo ganduɗa mawɓe hen gollo hen mbaɗatno koɓe mbaɗata ko nde ɗo wande noon ko mbimami ko ne yaha wallu cheytan ko ɗum koɗo hoɗorde jinneji kadi wona kala heure mo gara he ɗum waɗi waktu mbuɗum arate waɗu heure mbuɗum arate joni sa ari hen kadi wona jottoɗa rek ƴeeŋa wande tan jiiɗa wat ko mbatta ko ala sa renaki nden ama hen dañ ko welanima waɗi ko ɗum sorrete ɗum garata belnara ɓe hoɓɓe wande belnaraɓe ɗum ɗon guitta woni minen mbiyata yende gasi noon belnaɗa guitta cohluɗa ko hen gueɗe kewɗen liggue hen noon abou ceerno abou istan okkirani saabu yimɓe no paaɗi golleji nani pada esigo mbinimami ko nane tan tawi ko wallu udditare e wallu dañal wallu subaka tinnague hina fuɗo nden min garata wande min komin coodata ko hen heure on mo ganduɗa ko ñuuɗɗina jalta min cohlata komin cohlata ko hen min mbaɗata ko hen pour jomum wallu udditare e wallu daniyal nden tawi ko wallu jamma noon ko ɗum ko wallu safara e wallu ndenka ɗum hena liggue jamma wallu wande ɗum noon ko jamma gollate yiya ha kay lesdi ɓuuɓi nder jamma gara mbaɗa ko mbaɗata ko hen gollata ko hen jomum totta jomum si waɗi no foti waɗide tan ma Allah ren ɗum inchallah rabbi dendagal ko janggoroji seytani gonɗi makko e walla rafi walla dabare ganduɗa anda e ko heeɓi ɗum si waɗi ɗum tan ma Allah newno ko woni ko ɓandu makko fo iwa ha laaɓa inchallah rabbi jaafoɗal namal cekkital en jiiɗo bamɗi nan ɗo en jiiɗo nayyi ne waɗi beyi ne waɗi baali ɗiɗo bamɗi nan ɗo pooyeji ko nandi hen oɗon kewi ɗum kadi liggorade holkati ko kewɗon liggorade ɗum alhamdulillah bamɗi kam ko liggorte ko ne heewi hina waɗi jomum won haajam addata min namata ɗum ko sadaka makko il faut que sadaka makko wona sadaka mbabba joro wawa gollante ko wallu nayi ɗi kadi ko wallu udditare e wallu dañal jawdi ɗum min gollirta ɗum a faami hina waɗi haajuji goɗɗi kadi ƴeewgal ngal mbimami ko wallu ramri on ramli noon hande ko lesdi ƴeewte neɗɗo kala ƴeewɗa ɗum lesdi tan a yiyat ɗum ceerno abo tampina hoore ma tawi ko wallu ndiyam kadi mbiɗen ƴeewra wallu ndiyam ɗeɗo ƴeewle ɗiɗi min ƴeewata ƴeewgal gongal ngal woni listihar o mo ganduɗani hembo jippino nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam on miɗen ɗen ƴeewle teddani min ƴeewrata jomum si arani amen haajo hadde min mbaɗ dara mamin ƴeew ha min para simin ƴeewi tan mamin gandu oɗo ko humtat haajo makko e ko woni sadaka makko kadi inchallah rabbi konngol cakkitol hol konngol panɗa e almuɓe ma yiɗɓe ma hooliɓe ma hoolatoɓe ma ɓe jiyanima ina nanma
ina jaako ma ina getta jawɗele men ina tottuma hol konngol panta e maɓɓe. alhamdulillah yettude allah e yettude nelaɗo muhammad sallallahu alaihi wasallam e jarnodeɓe kadi mbiɗa ɓe ñagano allah kala neɗɗo wawi wonde hen hande ɗo sénégal ha kay dendagal lesɗele fof kala neɗɗo woni tan miɗen ɗon goni hande neɗɗo ganduɗa miɗen gollodira makko de hande alhamdulillah ɗum juuti tawno hande golle ɗe jaharino potani yaaru tawno ko taaƴi ɗum metta taƴde ha ila yawmidin inchallah rabbi kala mumin jokkodiri kadi inchallah rabbi ma allah humto haaja maɗa kala kadi mo ganduɗani a nari ara amen de haaji ma narani humto amen min ñaaguima allah yallah hota jokkodira amen yallah hota yeɓ émission hay ha sakantuma haɗa amen nodda is kala haaji mo nari humtade yallah ya amen noddu so amen noddi ganda haaji ma humtima inchallah rabbi ɗum woni komin desnata ɗumen ko de miɗen mbiya kadi jojo miɗen paaɗe si jomum noddi amen huri amen heɓde ma wanmo heeɓi inchallah rabbi on ɗon ma haalanmo ala noon yaharata tawi ko wallu whatsapp o kadi sa noddi amen tan inchallah sa heɓani amen accan amen vocal mamin jabadema inchallah rabbi kala kadi momin gollodiri kadi si en golle ɗe tawi ka poɗɗo neldede golle ma nelde golle alhamdulillah ɓe dendagal ɓe yeɓaɗo amen foof mbiɗen mbawi yekki junggo amen dow hande ala gonɗo hande lesɗele he a nder lesdi ɗo a lesɗele foof bomin gollodiri hande mbiya ceerno boubacar komin gollodirno ko mi yiyani walla komin gollodirta ko leɗɗe neldani amen leɗɗe amen ɗum min mbaɗata ɗum saabu kala komin ganduɗa hande miɗen golla ko gonga min tegata ko siratal mustaqim min tegata mawɓe totti amen de min bonnata ɗum ha min tawa ɗumen ila yawmidin inchallah rabbi on jaama yeɓiyankoɓe ewo Pinde TV gonnano koye diwan amo saabi ina yaaji no feewi no feewi ko nokkuji fulɓe baɗɗi fayida no feewi ceerno boubacar camara wonno sababu gangal men hannde denɗi men Djiby Dieng jogui caméra o dognata oto o ko Abou Niang ko ɗo ka tan ha lawol gongol ma en gartu ɗo o holla en gatuleje goɗɗe so allahu lamɗo jaaɓi.